Jon kayta. Makuita. Ime jo. Makuita. Ko wa pampa angi ko. Basoro. Ibi yol beda lo bi ko sonne bi. Ibra na kan wurr. Ko me da rimbi. Basoro abeba. Ya ci da. Abe Basoro. Ani mi yawre mon den galla mi. Yawre on bonta to na da yimbe den. Mbiɗi yimɓe. Basoro, min mi jogi. Awa piya. Awa, min mi jogi. Awa piya. Basoro. Basoro. Awa piya. Basoro. Basoro. Awa piya. Basoro. Basoro, eh. Eh. Abba. Mboɗi yimɓe ɓen. Basoro. O yawtana ɓe. Mboɗi yimɓe ɓen. Mboɗi yimɓe ɓen. O yawtana. Mboɗi yimɓe ɓen. Mani, ko yawɗa o hannde mi ɗaɓa ma. Hannde ko yawɗa o mi ɗaɓa ma. Selle jaɓe. A meeɗi e mum haa kono hannde. Hannde ko donc. Abe, abe, ba, accitana. Selle jaɓe. Abe, am da, abe, accitana. Ndaaru. Aɗa jogii. Abe, jatti mbuɗi. Mbuɗi, mbuɗi. Mbuɗi yimɓe ɓe. Mbuɗi yimɓe ɓe. Mbuɗi yimɓe ɓe. An kadi debbo mariage on, sa yo propose anima ko ɓay hara mo andi jikku ma o, mo yiɗu ma kadi. Ko giɗɗo ma tun wolanta ma si ɓuri piiji, mo yiɗan ma kadi ko moƴƴi. Sina ɗum wolatan ma fii ngal dogga babe makko joni. Min ɗo ko mi yii ko ya jaɓu. Ɓe yanani ya jaɓu. Siki, dandi balde, problème yake. Na wonde ɗum si mi faala salaade. Na wonde si mi faala ka, mais hiɗa anndi, premièrement taw, ɓen ɗum taw ko mawɓe, parce que ko baaben koreejo am. Anndi ɓe ɓi âge. Deuxièmement, min e ɓiɗɗo makko min weldi moƴƴa, hiyan tigi hiɗa anndi. Kono haa honto min weldi ka. Jooni si mi accepti ɓe mawɓe ɗum jom bila. Hi? Mi woni han mi naati. Mi naati tun non, ɗum ɗon koreejo am ɗon change ani lan. Est-ce que hara ɗum non? C'est normal. Ɓay ko ka changeantama ɗum noon, cabu tun. Ayo, ɗuma o suɓike ma. Fii baabe makko. Ɓay mo hooli ma, mo anndi jikku ma, mo anndi no wayruɗaa non fof. Parce que a inni ko goreejo ma on leydi. Min ko mi natama ko ya jaɓu. Ayo, suɓanike ma baabe makko. Na fii hara ɓe yeccu ma ko goonga, kono jaɓu ɓay hara ko dewgal laaɓungal. Ok, problème alaa, mi jaɓay kono he. Min sagan, vœu an on fof ko mi faalanoo kon. Sagan hara ko paykun jombayɗo lan hara na mawɗo. Billahi. Ɗum noon fof de ko goonga, kono ɓay ko goreejo ma o proposé ni mi baabe makko, mo anndi jikku ma ngu. An kadi, ɗa anndi jikku makko ngu no wayno. Ko ɗum waɗi so proposé ma. Jaɓu tan, ɓay a heɓi, a heɓaali suka, a jooɗike an ni. Ko mi yetta ma ya jaɓu. Ɗon mi wakkilo to mi jaɓa sali ɗum. To. Mi daaray. Mi wakkilo. Ɓernde an nden ɗum anndi e mum de, sérieux. Mais anndi kadi ɗum moƴƴi. Peut-être aray ko destin ngal ngon noon. Si Allah mawniranii lan noon, yo mawɗo jomba, wakkilo to mi daara. Wakkilo. Si tawi woni o change, o change yaari. À la fin. Ko mi faalaa ko ya jaɓu. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi dankoraaɓe ma, ɓiɓɓe ma, o goreejo ma, o ara mo naati. Considéraali mo ngal sa naati ko piiji ɗuma. Considère mo comme ɓiɗɗo ma e miñiraawo makko nde tawoyta to ɗum. Nano mi wayri kadi. Dankoraaɓe han moƴƴa. Yo, ɗa anndi min nano mi wayri. Min si woni han ngal ɗon, Allah laatini tawi to ko ma tun ɗon mi jombe. Mi yehi. Mi de jogitorto mo toujours no woniri no goreejo am. Fus so ɗon min problème iwata tan. A jogito ɓe de. O haray ko kanko mo to sa. Ala bete ne ina ɓe heɓi noon to ɓe ni dankoraaɓe han moƴƴa. Tara waɗaali ko sabu gani. Dankoraaɓe han moƴƴa. Dankoto musidɗo de, bisimilla. An kadi Allah ko de. Ñande mariage am on noon. Hiɗa anndi no wayrɗa ɗon ka. Mais ara yahaali ɗon, ara yahaali ɗon de waɗugol désordre. Mais yaw e men fija. Men jala. Hiɗa anndi, ñande o ko yahaɗa o min mine gere. Quartier o ko kono tindiro. Mi ɗa gere ni. Ah, mi préveni maɓɓe. Kono si ɓe joddino fi mbuɗɗi après mi noddete. May ɓeytala, waɗana lan choix fi ko mi kongoto ko. Ok, jooni problème ka. Ay, ɗo ko ko mino ma kon, sa yehi muñoɗa, kala ko ɓe waɗuma muñoɗa, dankoɗa tawi ko ɓiɓɓe ɓe tawoyta toon ɓen, dankoɗa ɓe han moƴƴa. Ala jogotoraali ɓe ɗum, ɗuma kaanir, jogotoraali ɓe no moƴƴiri. Ɗum noon mi waawi tun. Dankoɗa mawɓe ɓen kay teddina. Ala hen waaji. Bisimilla. Ɗo si ɓe jonni lan mbuuɗi mi noddete ɓay taala non. Nde Jalisa. Honno? Mi hankati ɗa ndaarde o série pulaaku an. Anndaa wonde ko ɗum nankata ma ko. Anndi ɓee ɗon no cuyna ɗo série ji fuɗɗi ɗum moƴƴa. Enten sike na ko maapi ko na ɗum maapi ma. Ko ɗum maapi. Kono honno waɗi? Ɓaawo waajara ko takka an ɗo haala sellu ka. Honno waɗi? Anndi kono Jalika. Walla. Min fiyo ngottuɗo anniya ɗo ɗum. Kono ni. Fii baabin ko. Ko ɗum waɗi? Wonaa goɗɗum waɗi quoi. Seulement min proposani ɓe ɗo fiiɓe jembu. Kono min lan dutti seeɗa quoi. Lan dutti, imagine baabin si a jomboyɗo yummirawo. Ma ɗo yummirawo mo ronkiɗa ko. Ma quand même ɗo genre ara ko en yiɗa. Min ɗo anndi mi sifa façon genre wona yummiraɓe ni ma. C'est pas ɗum welta ala nan tigi ɗan. Aɗa fils TikTok buɓe ɓen. Joni siɗa wolde jamais ni tun ni tun hannde ma takko. Ko fii ɗum noon aanin ma fof si aaninaama sinaa ɗum noon jaka. Ɗum noon si aaninaama. Mi ɗum no mi géré baabe mum ko t'inquiète ɗum ɗo. Ɗum ɗo won déjà inni to anndi si goɗɗo no ko poche ma. A faami ko falɗa o ƴamata. Ko ɗum no mi géré ɗum. Kono ko goɗeejo an on jaaraani. Ii. Goɗeejo ma on buta. Jaaraani jiw danen ko won mi jindidata e mum mais seeɗata boy. Ay na on goɗeejo ma kun jiwum. Eyi. Ko laɓaagu ni. Eyi, on. Ko mbaaɓe ngan joppa. On an. Ɓe kon ɗo ɓernde. Onon nan. Fala ɓande ɓe mawɓe jiwum keccum. Hiɗa ne ko ɓen no wayde hakkagol mawɗo. A anndaa fof si ɓe oɗo ɗo. Min kam ɗo min ɗo ɗo weldiran ɗon. Tawi ko amen. Parce que na hannde ɗo nganndindiri ɗo weldi kadi moƴƴa. Ay ka ɗon quand même c'est bien. Ko oɗon. Min ɗo mon ɗo. Ko oɗon nder nan letti. Kono ɓay no ariɗa hani fi yummira yummira. Ina anndi parce que anndi baabi. Min ɗo ko yummiran ko ɗum par sonja ko galle ɗo min. E gooto sonjata e gooto iwata ko iwi o wara inna sonje ngo galle baabi men ɗum no waɗata ɗum no kota ana fi ɗum. Kono min noon hannde kala ko taw woni tan no waɗani de yiwde min mi jaɓata ɗum. Mi yiɗani ɗum. Ina anndi e est-ce que a fuɗɗaki fi mum? Ina anndi mi hannde ɗe baabi men. Anndi mi ɗan mi timata. Mi fimano si joɗɗike binne ma ɗo ɗuɓɓeteno. Anndi mi a sisa mi fimata. Mi yahi ɗon jide kono mi fimata sisa ɗa anndi ɗum goli ka. Voilà. Du coup, bon, na fala yawgol. An tigi boy anndi. Na anndi ɗum. Mi yalti yawa tigi tigi on. Ah, ay na fimo. O ma ko windanima parce que mi yi message. O e ida hedda. Mi yahi en kikiɗe. Ndaaro kontinta ko ɗum seni ma on na. An kadi ɓe aɗa ine ɓe juuɓe ma ɗon. As ñande ngo mi wirtete e ɓe ngabbo. Ɗum programme ɗo no saɗi. Ɗum no saɗi. Tanti yen ko rewɓe. Ii, c'est normal. On ɗum. Min gitti ɗum ɗo seeɗa. Ah, awa jooni min ete jaaraani. C'est très facile. Ɗon so mi yaarayno, awa kala ino ko tanti. Awa no ɓoyi. Ani goɗɗo, ani mi goɗɗo sattani nan ko. Ani mi wooti. Bibi. Mo. Parfum na wo mari ko mi lando ma. Hannde hannde ko wonde ɗo, honɗum mankan ma? Ah. Kono min mi addi an. Ko manki ala. Courant no woodi, clim no woodi, télé no woodi, ko ñaami no woodi. Honɗum manki? An fof sala songide ma nder ga. Ɗum o.